jamallah hiramon musidɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe tellotoɓe dental meɗen dowa pularo ɓaleji samma to non ɗo tono tati on calminama juuramon kofnama tedduɓe hande ko nogas goo lewru setto hitarde junnaɗe ɗiɗi e nogas e nayyi taro koyɗol korka nde yano ha jamma korko hoyɗi ina resa nde wenno o wi nene hajja mi hoyɗi mbiɗo resa e wuro mawngo diniyankew sifa makko ina nandi e sifa makka mbiɗa e nder suudu yondu e ndu sinta ha yooɗi e ndu heewi dakka yimɓe rewɓe e worɓe alduɓe eɓe ɓorni comci ɓaleeji ɗi juuɗe daneeji mi yejjiti ko heddi ko ɗum yoni pillaari nen hajja wii noon fofto hankati jam Allah e kisal mum ngodanima an e ɓural e ɓamtare yo Allah wat e ma barke emin jaha hamin timmoyi e teengal ndiyam a ndaara tan ha fof wontoya niɓɓere kunus nokku o ina yaaji ina mawni haa ko ɗon wayi haade hirsiɗi naange ina njalba yaade haa nandoyi e to koode cari e dow weeyo saanga dabbunde oɗo nayeejo ina leli ɗo wootere tan ina tallo ɗo Allah ina tallo ɗo ala ballowo ina woyto ko gasata te kala leɗɗe rokka mbiyata ko ɓeedoje rafi o rafi nen hajja ina leli ina ɗaani ɓanndu mum ina mooƴa ɓuuɓol e dow makko ina hayɗa koyɗe kulminiiɗi kawniiɗi omo accanno korka ɗo leli e sara makko e oɗo jamma noon jarayiru ina yirlo e nokku he sabu won fittandu nela yo ittu te luppal ala ko nawondu kala ɗum jengi ina gasa tawa ko neejo o jogoɗo notoyaade noddaandu joomum to weeyo jalboowo jaɓɓutongo kala tagore wurnde e dow leydi nden doctereɓe ɓe ngari ƴewde o debbo neejo kono ɓe tawi ko jarayiro yaadi e fittandu makko gila e nder jammago ɓe mbaɗi nelaaɓe e yimɓe makko wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankimo ɓen ngari e keewal ɓe mbirnoyimo walli fo Abdoulaye Moliɗo Ba Kudol Mamadou Mané ɗum node bisimilla moɗon e tarango erɗen ɗum tarde gingo caggal ɗum ma en mbaɗa hen namde seeɗa halben huccande windande meɗen hande so gena haaji min calmini fof e juurim min calmini denɗagal mo tongiɗo node bisimilla moɗon e tarango Dudal Pular ɓaleji Samba tolno tati ñande nogasi go set hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi nayi taro koydol korka nde yano ha jamma korka hoyɗi ina resa nde wetno o wi nene hajjami hoyɗi miɗo resa e wuro mango diniyankew sifa maggo ina nandi e sifa makka miɗo e nder suudu yondu endu sinka ha yeeru endu heewi daggi yimɓe worɓe e rewɓe alɗuɓe eɓe ɓorni comci ɓaleeji ɗi juuɗe daneeje mi yejjiti ko heddi ko ɗum yoni pilaari nene hajja wi noon fofto hankadi jamma Allah e ma jamma Allah e kisal mum ngodanima an e ɓural e ɓamtare yo Allah waɗe ma barke amin jaha hamin timoy e ceygal ndiyam a ndarat tan ha fof wontoya niɓɓere kunus nokku o ina yaaji ina mawni
haa ko ɗon waawi haade cinciindi naange ina jalba yaade haa nandoya e to koode carii e dow weeyo saanga dabbunde ɓuuɗol nayeejo ina leli ɗo wootere tan ina talloo ɗo alaa balloowo ina woytoo ko gasata te kala leɗɗe hokka mbiyataa ko ɓeydooje ɗo ref nene hajja ina leli ina ɗaani ɓanndu mum ina mooƴa ɓuuɓol e dow makko ina hoyda koyɗi kulɓiniiɗi kawniiɗi omo ancannoo korka ɗo leliiɗo e sara makko e oɗo jamma noon Jarailu ina yirloo e nokku he sabu won futtaani ndu nelaa yo itta te luppal alaa ko nawoowo ndu kala ɗum jengi ina gasa tawa ko nayeejo o jogori nootaade noddaandu joomum to weeyo jalboowo jaɓɓotoongo kala tagoore wuurde e dow leydi nden doftoreeɓe ngari ƴeewde o debbo nayeejo kono ɓe tawi Jarailu yaadi e ficcaandu makko gila nder jammaago ɓe mbaddi nelaaɓe e yimɓe makko wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankiima ɓeen ngari e keewal e mbirnoyiimo Walifu Abdullahi Moliiɗo Ba ɗuɗol ceerno maane duɗal Pulaar ɓaleejo Samba tolno 3 ñande 22 septembre hitaande ujunnaaje 2024 taro koyɗol koorka nde yaanoo haa jamma koorka hoyɗi ina resa nde weetno o wi nene hajja mi hoyɗi miɗo resa e wuro mango diiniyankeewo sifa maggo ina nanda e sifa makka miɗo e nder suudu yondu e ndu sinka haa yooɗi e ndu heewi dak yimɓe worɓe e rewɓe alɗuɓe eɓe ɓorni comci ɓaleeji ɗi juuɗe daneeje mi yejjiti ko heddi ko ɗum yoni pillaari nene hajja wi noon foofto hankadi jam Allah e kisal mum ngoodanima aan e ɓural e ɓamtaare yo Allah waɗe ma barke amin jaha hamin tiimoy e teeyngal ndiyam a ndaarat tan haa fof wonto e niɓɓere kunus nokku o ina yaaji ina mawni haa ko ɗon waawi haadde cincinɗi naange ina jalba yaade haa nandoya e to koode carii e dow weeyo saanga dabbunde oɗo nayeejo ina leli ɗo wootere tan ina tallo ɗo alaa balloowo ina woytoo ko gasata te kala leɗɗe hokka mbiyataa koɗe ɓeydooje o rafi nene hajja ina leli ina ɗaani ɓanndu mum ina mooƴa ɓuuɓol e dow makko ina hoyɗa koyɗi kulɓiniiɗi kawniiɗi omo accannoo koorka ɗo leli e sara makko e oɗo jamma noon Jarailu ina yirloo e nokku hee sabu won fittaandu nduwo nelaa yo ittu te luppal alaa ko nawoowo ndu kala ɗum jengi ina gasa taw ko nayeejo o jogori nootaade noddaandu joomum to weeyo jalboowo jaɓɓotoongo kala tagoore wuurde e dow leydi nden doctoreeɓe ɓe ngari ƴeewde o debbo nayeejo kono ɓe tawi Jarailu yaadi e fittaandu makko kila nder jamma ɓe mbaɗi nelaaɓe e yimɓe makko wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankiima ɓeen ngari e keewal ɓe mbirnoyimo Walifu Abdullahi Moliiɗo Ba kuɗol ceerno Mamadou Madane Amdi dal Pulaar ɓaleejo Samba tolno 3 ñande 27 septembre hitaande ujunnaaje 2024 taro koyɗol koorka nde yaanoo haa jamma jengi koorka hoyɗi ina resa
nde wetno o wi nene hajja mi hoyɗi miɗo resa e wuro mango diniyankewo sifa maggo ina mi e sifa makka miɗo e nder suudu yondu e ndu sinka ha ndu yooɗi e ndu heewi tak yimɓe worɓe e rewɓe alduɓe e ɓe ɓorni jomci ɓaleeji ɗi juuɗe daneeje mi yejjiti ko heddi ko ɗum yoni pilaari nene hajja wi non fofto hankadi jam Allah e kisal mum godaniima an e ɓural e ɓamtare yo Allah waɗ e ma barke amin amin timoya e tengal ndiyam a ndarat tan ha fof wontoya niɓɓere kunus nokku o ina yaaji ina mawni ha ko ɗon waawi hadde cincindi nange ina njalba yaade ha nandoya e tokkode sari e dow weeyo sanga dabbude duɗal pular ɓaleejo Samba tolno tati ñande nogase goo setto ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi taro koyɗol koorka nde yano ha jamma koorka hoyɗi ina resa nde weeti o wi nene hajja mi hoyɗi mbiɗo resa e wuro mangu diniyankewo sifa maggo ina nanda e sifa makka miɗo e nder suudu yondu e ndu sinka ha yooɗi e ndu heewi dak yimɓe worɓe e rewɓe alduɓe eɓe ɓorni comci ɓaleeji ɗi juuɗe daneeje mi yejjiti ko heddi ko ɗum yoni pillaari nene hajja wi noon fofto hankadi jam Allah e kisal mum godanima an e ɓural e ɓamtare yo Allah waɗ e ma barke an amin jaha ha min timoya e teeyengal ndiyam andarat tan ha fof wonta niɓɓere kunus nokku o ina yaaji ina mawni haa ko ɗon waawi haadde cincinɗi naange ina njalba cincinɗi naange ina njalba cincinɗi naange ina njalba yaade haa nandoya e tokkode cari e dow weeyo sanga dabbude. Assalamu alaikum warahmatullahi dural pular ɓale Samba tolno tati
ñande nogas go settita ujunna nogas nay tara koydol korko nde yaano ha jamma korko hoydi ina rasa nde wetno o wi nene haaji mi hoydi mbeɗa resa e wura manga diniyankewo sifa magga ina nanda e sifa makka mbeɗa e nder suudu yondu endu suudu yondu endu sinka ha yoodi endu heewi dak yimɓe worɓe e rewɓe alɗuɓe eɓe ɓorni somsi ɓaleeji e ɗi juuɗe daneeje mi yejjiti ko heddi ko ha ɗum yoni pirlegol nene haaji wi noon jofna hankadi jam Allah e kisal mum wodani ma an e ɓural e ɓamtare yo Allah waɗ e ma barke e min jaha ha min timoye e teyagal ndiyam a darata tan ha fof wontoya niɓɓere kunuusu nokku o ina yaaji ina mawni ha ko ɗon wawi hadde sifsifɗi naange ina njalbo yaade ha nandoy e to koode sari e dow weeyo sango dabbunde e oɗo nayeje ina leli ɗo gowotere tan ina tallo ɗo ala ballowo ina woyto ko gasata te kala leɗɗe rokka mbiyata koko ɓeydoto o rafi nene haaji ina leli ina ɗaani ɓandu mum ina mooƴa ɓuuɓol e dow makka ina hoyɗa koyɗi kulɓiniɗi kawniri ombo accanno korko ɗo leli e sare makko e oɗo jamma noon jaraliru ina yirlo e nokku he sabu won fittanu nduwo nela yowo ittu te luppal ala ko o nawowo ndu kala ɗum jinki ina gasa tawa ko nayeje o jogori notoyade noddandu jomum to weeya jarabuji jabbo tongo kala tagore wurde e dow leydi nden doctoreɓe ɓe ngari ƴewde o debbo nayeje kono ɓe tawi jarariru yaadi e fittandu makko gila e nder jammagu ɓe mbaɗi nelaɓe e yimɓe maɓɓe wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankima ɓen ngari e keewal ɓe mbirno yimɓe wallif Abdoulaye Moliɗo Ba kuɗol Ceerno Mamadou Mané oɗo nayejo ina leli ɗo wotere tan ina tallo ɗo ala ballowo ina woyto ko gasata te kala leɗɗe hokka mbiyata ko ɗe ɓeydoje o rafi nene hajja ina leli ina ɗaani ɓandu mum ina mooƴa ɓuuɓol e dow makko ina hoyɗa koyɗi kulɓiniɗi kawniɗi omo accanno korka ɗo leli e sara makko oɗo nayejo ina leli ɗo wotere tan ina tallo ɗo ala ballo ina woyto ko gasata te kala leɗɗe hokka biyako e ɓeydoje o rafi nene hajja ina leli ina ɗaani ɓandu mum ina mooƴa ɓuuɓol
e dow makko ina hoyda koyɗi kulɓiniiɗi kawniiɗi o waccanno korka ɗuleli e sara makko e oɗo jamma non Jara'il ina yirlo e nokkuuje he sabu won fittandu o nela yo ittu te luppal ala ko na wondu kala ɗum jengi ina gasa taw ko nayejo o jogori motoraaji noddaandu joomum to weeyo jabbotongo kala tagore wuurde dow leydi nden doktoreɓe ɓe ngari yewtade o debbo nayejo kono ɓe tawi Jara'ilu yaadi e fittandu makko gila nder jammagu ɓe ton mbaɗi nelaɓe e yimɓe makko wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankima ɓe ngari e keewal ɓe mbirnoyi duwaji wallifo Abdullahi Yeedu Ba kudol Ceerno Mamadou Sane e oɗo jamma noon Jara'ilu ina yirlo e nokku he sabu won fittandu ndu o nela yo ittu te luppal ala ko o nawowo ndu kala ɗum jengi ina gasa tawa ko nayejo o jogori notade noddandu joomum to weeyo jalbowo jabbotongo kala tagore wuurde e dow leydi nden doktoreɓe ɓe ngari ƴewde o debbo nayejo kono ɓe tawi Jara'ilu yaadi e fittandu makko gila nder jammagu ɓe mbaɗi nelaɓe e yimɓe makko wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankima ɓen ngari e keewal birnoyimo wallifo Ceerno Abdoullahi Mouliɗo Ba e kuɗol Ceerno Mamadou Mané sawtol Mouhamadou Sall Dular Pular ɓalejo Samba tolno tati ñande 27/7/2024 tara koye dow korka nde yano ha jamma korka hoyɗi ina resa nde wenno o wi nen ha jami hoyɗi wiɗa resa e wuuro mango duniyan kewo sifa maggo ina nanda e sifa makka mi wiya e nder suudu yondu e nde sinkan ha yooɗi e nde heewi dakki yimɓe worɓe e rewɓe alɗuɓe eɓe ɓorni comci ɓaleji ɗi juuɗe daneje miijiti ko heddi ko ɗum yoni pillari nen hajja wi noon fofta hankali jam Allah e kisal mum godanima an e ɓural e ɓamtare yo Allah waɗ e ma barke amin jaha ha min timoyi e teyengal ndiyam a darat tan ha fof wontoye ndi ɓere kolos nokko ina yaaji ina mawni ha ko ɗon wawi hadde
ciindi naange ina jalba yaade haa nanduya e to koode cari e dow weeyo saanga dabbude. Oɗo nayeejo ina leliiɗo wootere tan ina talloo ɗo alaa balloowo ina woytoo ko gasataa. Te kala leɗɗe hokkaa mbiyata ko ɗe ɓeydooji o rafi. Nene Hajja ina lelii ina ɗaanii ɓanndu ina mooƴa ɓuuɓol e dow makko ina hoyna woni koyɗi kulɓiniiɗi. Kawniini omo accannoo koorka ɗo lelii e sara makko. E oɗo jamma noon Jara'iilu ina yirloo e nokku hee sabu won fitaandu ndu o nelaa e ndu o nelaa yo ittu. Te luppal alaa ko ona wowdu kala ɗum jangi ina gasa tawa ko nayeejo o jogoyi nootaade noddaandu joomi mum to weeyo jalboowo jaɓɓotoongo kala tagoore wuurde e dow leydi. Nden doktoreeɓe ɓe ngari ƴeewde o debbo nayeejo kono ɓe tawi ko Jara'iilu yaadi e fittaandu makko gila nder jammaango. Ɓe mbaɗine laaɓe e yimɓe makko wonde yo ngar sabu neɗɗo maɓɓe sankiima ɓeen ngari e keewal ɓe mbirno yibo. Walli fo Abdullahi Moliɗo Ba e kuɗol Mamadou Mani e sawtul Almoudou Malick Ba. ɗum noon musidɓe tedduɓe dental meɗen duwa Pulaar Ɓaleejo Samba ɗon no tati on calminama juurama gownama tedduɓe en calmini dendagal mo tongoɗo mum tongiɗo no wadde so tawi ngalti to banggue namdal holko windande haalata walla holko windande jangtoro e goron fof wawadde miijo muɗum caggal nde seeɗa ɗum en calmini foof en juurima calmini dendagal mo tongoɗo mo tongiɗo mo wadde bisimilla moɗon on kala e kuugal. ceerno windande nde haalata ko haala koyɗol korka haala koyɗol korka haala ceerno Mamadou Mane a salmitama a ñaganama Allah moƴƴere kadi en nani namdal ngal eyyi windande nde ende haala ɗo en hono doge ɗiɗi e koyɗol hono biyeteɗo korka ena haala kadi ena haala nayejo debbo mo sellano ha Allah waɗi rutte joomum eyyi korka hoyɗi koyɗol muɗum e nder koygodol he o hoyɗi komo resa kadi o hoyɗi komo woni e nokku goɗɗuɗo mo gandanɗa hoorema kadi ko diine islam ɓuuri jaalade hen e o sifima yimɓeɓe o yi e ko guila e ɓornoteri mumen ha e gonku mumen e nokku o kadi no wayi yodde e sinkede e kono noon koyɗol ngol joofani o yejjiti ko heddi ko e woni nene makko nde o gasni haalande ɗum nene makko on waɗi hen duwaw mataw yo ɗum jaalo yo ɗum jallo walla jaalo yo ɗum wontu gonga e yo ɗum jalɗo woni noon rewni hen duwuji mum e ko heddi ko bo siko kam ko duwuji goni hen so tawi wonko ɗum so tawi ɗum no hoyɗiri ni ko noon woori yo ɗum laato so wonko kadi ɗum noddi yo Allah baddin ɗum quoi eyyi ko noon pamirmi duwuji makko ɗi caggal ɗum tawre wonde ari ina haala hono nayejo debbo mo sellano e tampuɗo tigui rigui e kala kadi leɗɗe hokka ɓeydata tan ko ɗum ɗo ɗum kam hankkadi ko wiyete ko tan mataw ko rafi mayde
rasi mayde ala safar kala ko yimɓe cikki ena safra ɗum heewi ko ɓeydade ha Allah waɗi on Allah jeeyi ɗum eyyi min kam e famumuyam koydol hono korka ko ndeɗo mayde tan o yi saabu yimɓe ɓe o yinotoɓe ko ɓen goni mataw koreji debbo nayejo arɓe kewal ɓe eyyi min ko noon pamirmi noon on calminama on ñaganama Allah moƴƴere assalamu aleykum rahmatullah duwal Pulaar Ɓaleer Samb on calminama onon kala e fuuɓa ceerno Mamadou Mané windande haalta feere koyɗol koor no hoyɗirno ina simtana nene haaji e dafgol ne debbo nayejo caggal rafa ha muusi ruttikide e joomum eyyi ceerno Mamadou Mané windande haala koyɗol koor e mayde naynejo. assalamu aleykum ceerno Mané jaam hiirema arsilmo inchallah eyi windande nde haalta ko koyɗol korka korko hoyɗi koyɗol mum ari haala ni nene hajja ewa hajja heeƴimo donimomo kadi windande haali haala jara'il mayde hajja. assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini ceerno men tedduɗo en calmini bandiraɓe kala windande nde haalata ko koyɗol korka holko korka yiya koyɗol he holko wadda hen ko ɗum woni ko windande haalata. assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno salminama ceero yaganama Allah moƴƴere eyi windande nde ene haala koyɗol korka no hoyɗirno koyɗol mum ha wonde hoyɗine resa haalan nene hajja koyɗol mum hanno nene hajja kañumne ha heeɓi haalandemo hen ha heeɓi haalde hen kañumne hey no yiiri koyɗol ngol ewa rifti hen kadi ko wonnoɓe debbo liiɗo mo sellani wawana hoore mum haydara ewa ha deeɗi e rafi muɗum kadi ha nene hajja kañumne kadi hoyɗi e nder hen hako Allah holli ɗum e nder koyɗol he ha Allah kadi rutti on nayejo debbo e joomum ko ɗum woni ko nde haalata. eyyi salminama seydi Mané weltanama calmini dendagal tawiraɓe ɗo enen jiiɗani hen ko e targo koyɗol korka eyyi joni noon o hoyɗi kanko korka omo resa on saaha o ari nene hajja firinimo ko andi hen ko e sifamo yi o kañumne tengtinanimo ɗum ko ɓuural eyyi noon calminama. eyyi machallah ceerno Mamadou Mané weltanama kattude eyyi windande nde haalata ko haala koyɗol korka ngol haalata windande haalata. eyyi on calminama on juurama on kofnama teddude en ceerno gatti windande seeɗa tan e tigui rigui ko ɓuurani hewde arti hen e tigui rigui haala ko haala koyɗol ko korka en gandi yewtande wonde ummi e tigui rigui saabu ina juuti ɗum saabi en taƴi ɗum tan e on saaha gam mbawen fuɗɗade ɗon e on saaha gam tigui mbawi jokkude e targo no hannirta ni hen kono wonɗo fuɗɗi kono noon o fuɗɗi ɗo waɗamo ɗum ɗo tan ko kamɓe ɗo ɓe goni ɗo ko hôpital e on saaha o nene hajja e hoore mum wonnomo sellani e on saaha kanko korka ko kañum wonduno e makko toon kono noon ɗon ɗo ɓe goni ɗo debbo goɗɗo nayejo nan ɗonere taw jiidani e debbo goɗɗo nayejo taw jiidani e makko kanko nene hajja o e on saaha ganduɗa ko on tigui ganduɗa rutte e joomum hono koyɗol ngol tigui rigui ganduɗa ko kanko hajja ndo kanko
korka e on sahaa o hewƴi wonde omo resa e nder wuro mawngu laamorgo e on sahaa taw ngannduɗaa wuro heego yimɓe e ko nanndi heen kadi ko nokku galduɗo e on sahaa ngannduɗaa hede kadi sifa o artiriɓe to baŋnge makka ko nanndi heen ɗon noon nena hajja dooni yondu yo Allah waɗe makko barke ko nanndi heen noon ha yetti tigiri ngannduɗaa e mbaadi goɗɗi sifa ngannduɗaa ha naanni heen debbo ne e jumaɓe gonduno ɗon e suudu safirudu ndu sikki Allah e on sahaa ngannduɗaa e naanni geɗe kewɗe so tawi en ƴeewi to baŋnge tarango ina lombi geɗe kewɗe to baŋnge ngannduɗaa e miijoji kewɗi sabu ɗon ɗo koyɗol ngol yahata e on sahaa ngannduɗaa ro haali en haala simoyde ɓe e maayo e on sahaa ngannduɗaa e geɗe kewɗe tigi rigi yalti e nder windande nde ɗum noon siforo tan to baŋnge windande wonde ngannduɗaa e ina nawdi geɗe kewɗe mbiɗa ni wonde koyɗol ngol ngannduɗaa e ngol yaltini geɗe kewɗe to baŋnge miijoji e ko nanndi heen kanko no mbiɗen debbo nenejo wonde ngannduɗaa ete kala ko totta walla kala lekki totta walla kono lekki ki ngannduɗaa ete koko ɓeydata fewni ko mbiyata ko tan wonde ngannduɗaa ete ne gasa so tawi neɗɗo rafama rafi mayde sikka tan safarum woni ko yeɓani tan sabu kala ko waɗa e muɗum sikkere ngannduɗaa ete woni koye ɓeydade walla ko nanndi heen wadde noon kanko debbo nenejo hono noon ɗum wayi noon en hajja kadi on sahaa leeliɗo kañumni yo woni e hoyɗude koyɗi kulɓiniɗi kawniɗi e on sahaa ngannduɗaa ete ɓanndu makko ina mooƴa ɓuuɓol mo hoyɗe ngannduɗaa koyɗi kulɓiniɗi koyɗi kadi ngannduɗaa ete kawniɗi kono ɗum fof hewaade noon e on jamma no wiyam ni wonde ngannduɗaa ete jarayiɗo na weeya ngannduɗaa ete on nokku walla ko nanndi heen wadde noon ɗon ko debbo nenejo ngannduɗaa tigi rigi ngannduɗaa ete rutti e joomum nodde en calmini fof e juurima no mbiɗen ni wonde windande ina jokki ma en ngaroy hen yeeso min ɓuri famde tigi ngannduɗaa ete ko windande yahata no hannirta ni yata noon en calmini fof e juurima joni o on sahaa ma en tellino no windande meɗen hannde so geno haaji eɓɗen ɗum tawde tawre gingo caggal ɗum so tawi waɗi cugge e cagge eɗen ketti e calmini fof e juurima ɗum noon musidɓe tedduɓe dental meɗen duwa Pulaar Ɓaleejo Sambo on calminama on juurama on kofnama teddu windande meɗen hannde ko ni wayi windande 12 noon tirone nde ko mandel mbiɗe wonde holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako silotako taw angel jogii angel rondi firo walla mana mbiɗe wonde mandel ko tergel helmere ngel feccotako ngel silotako tawa engel rondi firo walla mana battene hakkilo no feewi yeru ƴeew dok yim ar am fi yah e ko nanndi heen non ko ɗo haaɗi calminam ɗum noon bisimilla moon e tarongo erɗen ɗum tarde tarre gimo caggal ɗum so tawi waɗi cugge cagge eɗen ketti noon bindiroɗen bindande ɗe paamen koko namdiroyte ƴeewen defte men bindiroɗen bindande ɗe moftenen aduna sabu eɗen nganndi koko namdite ko watte reftoji ko ruttante e ko nanndi heen wadde noon paamen tigi rigi wonde ngannduɗaa ete bindande ɗe koɗe namdite calmini fof e juurima Pulaar ala sikkiran ko jumre wonɗo de
duɗal pular walla pular duɗal pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 21 hitande 2024 winnande 12 mandel holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako silotako tawa angel rondi firo walla mana ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kuɗol Mamadou Mané duɗal pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 27 hitande 2024 windande 12 ɓiire mandel holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako silotako tawa angel wondi firo walla mana yeru ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kudol Mamadou Mané sawtu Mossin Thiandi duɗal pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 21 hitande 2024 windande 12 mandel holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako silotako tawa angel rondi firo walla yeru ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ɗo haaɗi kudol Ceerno duɗal pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 21 hitande 2024 windande 12 mandel holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako tawa e ngel rondi firo walla mana yeru ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kuɗol Ceerno Mamadou Mané Dandamoudou Ibrahima Dia ñin 27 hitande 2024 windande 12 mandel holko woni mandel ko tergel ngel feccotako walla silotako tawa ngel rondi firo walla mana yeru ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kuɗol Ceerno Mamadou Mané duɗal pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 27 hitande 2024 windande 12 mandel holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako silotako tawa e ngel rondi firo walla mana yeru ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kuɗol Ceerno Mamadou Mané duɗal pular Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 27 hitande 2024 windande 12 mandel holko woni mandel ko tergel helmere ngel feccotako silotako tawa engel rondi firo walla mana yeru ƴeew dog yim ar am fi ya e ko nandi hen ko ɗo haaɗi kuɗol Ceerno Mané